Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, dingiral jamma bela hettu bela. En ngarti haa hannde artude ɗo e deftere wiyeteende Binndannde Nguurndam Neɗɗanke. Tawi winndinde ko goram jinnaaɗo men Yero Dooro Diallo, yurmeende Allah won e makko. Deftere nde ko deftere tinndi, kono ko tinndi pinndinooji, tinndi kadi jalniiɗi. Ɗum waɗi min cuɓi hannde addande on nde ɗo deftere. Ɗum fof kadi jeyaa ko e wurtinde pinal men. Noon alaa no mbatten so wonaa nguddiren deftere nde. Konngol binnduɗo. Aan janngoowo tedduɗo walla aan hettiyanke tedduɗo, mbiɗa weltoroo fawde nde ɗo deftere junngo ma, njeewtira fittaandu ma. Ma yii heen geɗe jurminiiɗe, kaawniiɗe, kulɓiniiɗe, jalniiɗe, gaanniiɗe. Kono fof koye geɗe teskaaɗe e nguurndam aade. Fof koko ɓeydata pinal aade. So tawii a janngii daarol lahal yiytii mbeɗu mum, ma yenane maandaade konngol ina woodi, njenanɗaa kadi ko teskitaare addi ganndal. So tawii a janngii daarol njulaagu ɓii laamɗo, ko winndannde nde ina holla en maleede ɓuri ƴoyre, ko woni arsugo neɗɗo o heɓat ɗum, kono kala ko neɗɗo ina waɗa e golle nguurndam yo ardin hakkille, sibu reentaade ina usta karaaji. So tawii ko daarol gorko kiroowo, ko winndannde waajotoonde kala aade, teeŋti noon bannge kiram. Nde holliri weli reende ko ndariiɓe, wonaa ɗoggitiiɓe ina rewi e colli. Ko debbo reenata teddungal mum nde kisal heɓe. So tawii hadi haa hannde ko daarol gannde mbeñondir, wagginoore jinnaaɗo, ko teskuyaaji laaɓtuɗi ɗi aade wuuri e mum. Eɗi kolla wonde gannde ɗe ndaɗondiraani, ɗe mbeñondir. Gooto fof won teskuyaaji ɗi jogii, kono kadi kala ko neɗɗo anndi, won ko wirni ɗum haa heewi, ko goɗɗo waawi ɗum wirnitande. Ngol ɗo daarol naafigi ina holla en no ngel ɗo cukalel naafigel fusiri ɗiɗo galleeji laamu diirnunooɗi. Ma ɓeydo hulde naafigeeɓe. Tinndol ene wiya woto yawra naafigi raɓɓiɗde. So tawii ko daarol hakkunde galo e kiitaaɗo, ko daarol ngol ina holla en wonde won sattiraaɓe dañal haa pepti, nde wonnoo yiɗde yiɗande fof ko Allah hokkata. So tawii ko daarol gaño waawaa haɗde neɗɗo ngeɗu mum, so neɗɗo janngi ɗum, ma anndu hay gooto waawaa haɗde neɗɗo ngeɗu mum, tawde en njii ɗo ko gañanɗo wonti sabaabu gaddoowo arsugo mo añani o haa wonti laamɗo. So a janngi daarol Bamum Hammadi e kaawisaaji mum, ma yiyen hakkillaaji peñondirɗi, renndooji ceertuɗi. Ɓe ina njonnira galleeji mumen sardiŋaaji cukkuɗi, ɓe ina ndema sara galleeji mumen haa laaɓa. So tawii ko daarol desndal ngal alaa seede noon, hollet ma ko aan janngoowo tedduɗo, ko hakkille ñeeñƴuɗo ñaawata sariya mo alaa seede. Daarol Maalaw e banngel mum holli en wonde neɗɗo waawaa daɗde feloore, te weltinde yimɓe fof ko huunde nde heɓotaako. Waɗɗi neɗɗo ko waɗde fodde mum haa ɗo ɗon. Daarol cakkitiingol ngol, hono gorko kawriiɗo hoore mum, ina holla en wonde hawtaade moƴƴaani, battane kawriiɗo fof ko hawrude e baawɗo ɗum. Ma yii no ngel ɗo cukalel heɓtiri ngaari oɗo gorko kawriiɗo. Ɗum noon, aan janngoowo tedduɗo walla aan hettiyanke tedduɗo, nde ɗo deftere min cuɓi heen ko daari 11 ɗi ina ciftina hakkillaaji, geɗe poɗɗe wattaneede hakkille, sibu kala heen daarol en njii ɗo fuɗɗi, en njii njeñcudi ɗo joofi. Faandaare amen ko jannginde, siftinde e reentinde ngam ɓeydande janngooɓe pinal. Yero Dooro Jallo. Daarol lahal yiiti mbeɗu mum. Meeɗi waɗde suka debbo gooto biyeteeɗo Kummba feeñi e yonta mum. O lolli, o lolliri yonteede e tinde hoore mum. O teeyi, o yaaji hakkille, o maandi konngol. Mo haala ardi e makko fof, omo faama lowdi makka, ko ka roondi e makka joofi. Nden o yonti naatde hoɗande, jinnaaɓe makko ndokki mo ɓii bappaaño makko lollirɗo puuyndam e muukaade e famɗude ko faami aduna. Dewgal ngal ronki feewde, ɓe ceeri, Kummba diwɗi. Yontaaɓe leydi ɓe fof puɗɗi ƴamde gila eddo joofaani. Kono Kummba wi ɓe njee haa eddo joofa, nden jiɗɗo mi fof ara min kaalda. Nden eddo joofi, ƴamooɓe ngari haa keewi. Kummba wi ɓe, oɗon nganndi njaltumi koye suudu ɓii bappañam. Yaltinaani mi ɗoon añde mo, yaltinaani mi ɗoon no holde walla heyɗude walla sabu makko ronkande mi huunde. Yaltini mi ɗoon ko ronkirde hakkille makko, sabu miin mi yiɗaa e worɓe so wonaa joom hakkille. Ɗum noon, onon ƴamooɓe, hoto mbonne jowɗeele mon e ñeeñɓe. Miin ko miin e hooram yewtite gorko biiɗo ene yiɗi mi o. Mi ƴeewa hakkille makko ɗo tolni. Te mi faltaaki galo e baasɗo, sabu mi waasaani. Gorko fof jiɗɗo mi, so ari, won naamne tan ɗe naamnotoomi ɗum. So jaabiima naamnde ɗe, min kumdene ɗoon e ɗoon, mi ɗaɓɓiraani mo hay dara. Kono so jaabaaki ɗe, min njaafotira ɗoon e ɗoon. Kanko suka debbo o rutti capanɗe seteeji ƴamooɓe ngam ronkude ɓe jaabaade naamnde makko haa ƴamooɓe kulti arde. Haa waɗi sahaa Kummba nelani sehil makko Baylo yo ar tafana mo kaŋŋeeji makko. Baylo wi, "Miin de mi alaa biifɗe." Kummba wi, "Mami yomnu baabam nelal, so fayi e yaade kuɓeeje, o addanor ma ko ɗaɓɓuɗaa ko." Nden baam makko fayi dawande kuɓeeje, Kummba yomni mo nelal, o wi, "Baaba, sa yehi kuɓeeje, coodanaa mi toon ndamndi nguurndi henndu, kuɓoori jeynge." Kono baaba o ko keñiiɗo mo teeyaani, o jawli hombo mum, o dawi, te o anndaa ko ɓiɗɗo ɗaɓɓi yo addan ɗum ko ko woni. Kono nde wonnoo korsa makko e ɓiɗɗo ina mawni, o watti nelal ngal hoore haaju makko. Nde o yahata haw miccoo ko woni ndamndi nguurndi henndu kuɓoori jeyngo, tawi o yalti wuro ngo. O fiɓi e ɓernde makko, so o yehi haw yettiima, ma o naamndo ndamndi nguurndi henndu kuɓoori jeynge, o holle. Bammum Kummba yehi haa yetti kuɓeeje, o soori jeere, omo naamndo ndamndi nguurndi henndu kuɓoori jeynge. Yimɓe ngoni e jalde mo. O woniri noon haw ari e sagataaɓe ina mbaɗa cokki. Suka gooto ina wiyee Samba, ina heedi bannge e cokki he, heddiiɓe ɓe fof ina keedi bannge, ina mbadda e makko cokki. Samba ko lippol gorko, omo to dow, omo nawdi doole e darnde, ŋari e mbaadi, jimme e teddude ƴiiƴam. Nde wonnoo ko ɓii galo, o bewi bewre ɓurtunde, haw ɓocciti juuɗe. Ko sorbo tan woni haaju makko, sabu ko sahaa o wartata e galle baam makko. Te gannduɗo mo fof ina anndiri mo ƴoyre e waawde konngol. Nden bammum Kummba yiiliima e jeere haa tampi, o ronki dañde laaɓtuɗo mo ko naamndi ko ndamndi nguurndi henndu kuɓoori jeynge. Ɗo naamndi fof o jale, haw hawri e sagataaɓe ina mbaɗa cokki. O naamndii ɓe ndamndi nguurndi henndu kuɓoori jeynge. Samba wi, "Baaba, yaa o e nokku, ma taw toon ko ɗaɓɓata ko." O yehi haa jeeyo gooto holli mo biifɗe. Baaba wi, "Alaa, wonaa ɗum ɗaɓɓumi, ɗaɓɓumi ko ndamndi nguurndi henndu kuɓoori jeynge." Jeeyo o wi, "Ko ɗum ɗo wiyre noon, te a yirta goɗɗum." Baaba wi, "Kummba oppuy ɗo mo leepta mi yaadu gila suba, o wiyatano mi tan ko biifɗo yiɗi, o foftina mi." Bammum Kummba soodi biifɗe. O refti ɗo sukaaɓe ɗo omo jaylo, o wi, "On njaaraama ɓikkonam. Ko ɗum de jeeyo o holli mi, jooni noon mi soodi biifɗe." Samba wi, "Baaba, hol kaalannoo ma nde ɗo innde?" Baaba wi, "Ko ɓiyam debbo neli mi yo mi soodan baylo mum biifɗe." Nden Samba nani nde ɗo daande tan, o felliti yahde yeeyde oon suka debbo, sibu konngol ngol ina tinndina kaalɗo ngol o ko pinɗo maandiiɗo aduna. Nden hiiri, Samba felliti hirndude ngam yeeyde suka debbo. Omo yalta wuro ngo, haw yantondiri e bammum Kummba, omo hirnda, omo faati wuro mumen. Ni woni Samba yantondiri e bammum Kummba, ɓe mbaddi laawol. Eɓe njaga haa ɓooyi. Samba wi, "Baaba, ko aan mafñinta mi walla ko miin mafñintu ma?" Bammum Kummba ina ardinoo, ina jawloo, o yecciti, o ndaari mo. O wi, "Aan aɗa selli, aɗa yaara koyɗe, mbiɗa yaara koyɗe, a alaa puccu, mi alaa puccu. Mbiyaa yon mafñindir." Ɓe njehi haa ɓooyi, ɓe ngari e ngesa. Baaba yi ngesa ba, o hawki mawnugol mabbo. O wi, "Ko ɗum woni ngesa, ko ba mawni." Samba wi, "Baaba, ko ba ngesa famɗi." Baaba sehi, deƴƴi, woni e miijaade. O kam ko kaŋŋaɗo walla o woni koye jalkidde? Ɓe njehi seeɗa kadi, ɓe njii gesel tokosel e ngel e takko laawol. Baaba wi, "Wooro, ko ngel gesel famɗi." Samba wi, "Baaba, ko ba ngesa mawni." Baaba laawi. Wi, "An annda e huunde. Mi wiya ba e ngesa ina mawni, njedda, mbiya ba mawnani. Jooni kadi mi wiya ngel ɗo gesel ina famɗi, mbiya e ngel mawni. Ko neɗɗo haanga fof ina wiya ba ina mawni. Ko yawaade min ngonduɗa. Min hay gooto yawata ko mi de." Ɓe njehi haa ɓooyi, ɓe kawri e sefre nayi keewɗi ina njofoya. Baaba wi, "Wooro, ko ɗi nayi keewi, o de ko jaarga." Samba wi mo, "Ko ɗi pamɗi." Baaba wi, "Tawde a sellaani, a yiyata, aɗa waawi wiide ɗi keewaani. Te mbiɗa yenana alaa hay asakal majji." Ɓe njehi seeɗa kadi, ɓe njii nayi seeɗa ina njaha. Baabiraaɗo wi, "Wooro, ko ɗi pamɗi. Allah serndi ɗi e nayi njiinoɗen naane ɗi." Samba wi, "Baaba, ɗi nayi ina keewi sanne." Baaba sehi kadi wi, "Wooro, ko aan metti wuurdude. Ko kalmi fof njedda. Aan a jaraani hay haaldude, sabu a alaa hakkille, a anndaa e huunde aduna." Baaba duki haa tampi, deƴƴi e dow tikkere mum. Ɓe njehi haa ɓe ngari e caangol keewngol ndiyam. Samba naamndi baaba. O wi, "Ngo maayo ina ɓoortane paɗe." Baaba wi, "Mata yiyaani maayo ina heewi powle? Mbiya so ina ɓoortano paɗe, ɓoorno paɗe ma haa mi yiya no taccirɗa." Ɓe tacci caangol tan, ɓe njii dundu mawndu sukkundu leɗɗe ina piilondiri haa dow. Baaba ndaari ladde nde, wi, "Ko woni ko nde ladde sukki?" Samba wi, "Ndu sukkaani." O joofi ɗoon njajardi coɓɓoji, o wi, "Ko ndu dundu sukki." Baaba wi, "Mi jaabora hawmu ni, sabu aan ka kaŋŋaɗo jiɗɗo jeddi." Ɓe njehi haa ɓe ɓadi wuro, ɓe kawri e gooski maayɗo ina ronda, yimɓe heewɓe ina ndewi heen. Samba wi, "Baaba, o gorko doondaaɗo ɗo ko guurɗo walla ko maayɗo?" Baaba wi, "Gila njibinɗa meeɗi yiide guurɗo ina jaɓa rondeede, ina faarne genaale? Aan aɗa jaɓa rondoode, paarnda genaale. Sa yi o rondaama kay, aɗa anndi ko maayɗo." Ɓe ngari haa e naatirde wuro ngo. Samba wi, "Baaba, a annda ɗo galle Caabune?" Baaba wi, "Sabunde lootirte, wuppire comci, kono jogata ko galle, so wonaa taw wuro mon to. Kono ga men, sabunde alaa ɗo galle." Ɓe ceerti, baaba fayi galle mum, Samba naamndi e galle ñeeñɓe, njippoyi toon. Nden baaba o yettiima galle mum, o yaltini piifɗi ɗi, o totti ɗi ɓiyiiko, o wi, "Ko ɓoccoonde wootere de, wi yo mi sood ɗiɗo biifɗi." O wi, "Ko ɗum woni ndamndi nguurndi henndu kuɓoori janngi. Ɗum ne ko minen ngardi, kono on suko tampini kam hannde. Mi meeɗa yiide hono o e haa ngesa. Ƴeew tan nde min ngari, hamin naati e ladde he, o naamndii mi so min mafñinta mo walla ko kanko mafñinta mi. Te minen ɗiɗo fof min njahrata ko koyɗe." Kumba wi, "Baaba, o kay haa nga." O jokki heen ko holi e mon puɗɗotooɗo yewtude goɗɗo o, tawde laawol ngol ina juuti. Baaba wi, "Muño haa nana ko wi kadi. Emin njaha, min njii ngesa ina oori yaha, mbiimi ba ngesa mawni." O ndaari, o wi ko ba famɗi, elle o alaa gite. Te mbiɗa yenana, o waawa remde hay feccere feccitande ngesa ba. Kumba wi, "Mbele ebe howa galle?" Baaba wi, "Alaa, ba howa." Kumba wi, "Ko wiima ko ko goonga, mban ngesa mawnaani, sabu so ndemri yaaji, ngesa reenaaka, mban mawnaani, sibu alaa ko dañere heen." Baaba wi, "Min ɓenni kadi, min ngari e gesel alaa no foti, wonaani hay ñallande. Kadi puyɗo yeddi, wi ebo mawni." Kumba naamndi wi, "Ebo howa?" Baaba jaabi, ebo howa gallol dow. Kummba wi ko ɗum o wiiri noon, ko ba ngesa mawba, sabu ngesa so remaama, reenaama, hay so mawnaani huunde fof ina waawi heɓeede heen. Kono so mawni reenaaka, alaa ko dañata heen, sabu ko ari fof bonnat ba. Baaba o wi, heɗo kadi no min mbaddi. Min njii nayi keewɗi, a ndaara tan haa tampa. Mbimi eɗi keewi, o yeddi, o wi eɗi pamɗi. Mbeɗa yenna wuro maɓɓe fof alaa hay asakal majji. Kummba namndi nayi ɗi ina mbaɗi kalhaldi. Baaba o wi hay gayel alaa heen, ko debbi ɓoli. Kummba wi nayi ɗi ngalaa kalhaldi kewata, sibu debbi tan njibinta. Nde nayi kewata ko ma ngonda e kalhaldi. Baaba o wi min njehi seeɗa kadi, min ngari e nakkon seeɗa ina nduro e sara weendu. Mbimi eɗi pamɗi, o wi eɗi keewi. Min mi annda ko o suka yiɗi. Ko kalmi fof o yedda, te o annda kam mi annda mo. Kummba wi mate eɗi mbaɗi kalhaldi. Baaba o wi eɗi mbaɗi kalhaldi e gaynaako fof. Kummba wi ko ɗum waɗi o wi eɗi keewi, sibu debbi e kalhaldi e gaynaako ɗin keewat. Baaba wi ƴeew tan min ngari haa e caangol ina waɗi teeyengal, ina yaaji, ina heewi. O namndimi so ingol ɓoortane paɗe. Mbimomi tawde ko gumɗo, ko kaangaɗo, mi jaabotaako mo. Kummba wi o namndi ma ko mbele tufnde nde ina waɗi laana walla juuɓe, tawa ɗo mo hersu ma ko yiɗa ɓooraade yeeso ma. Baaba wi min kam gila ɗo taƴi mo mi fes, Allah yam sekande mo, mi innata mo mbiɗa jaylo woto heɓtaade mi. Emin naata wuro ngo, min kawri e gooski, o woni kadi e namdaade mi mbele donda ɗo ko guurɗo walla ko maayɗo. Mbimomi gila o jibina, o meeɗi yiide guurɗo ina ronde, ina farne genaale. Mbele konko omo jaɓa rondeede, o farne genaale, omo wuuri. Kummba wi o namndi ma ko mbele maayɗo ina woppi ɓiɗɗo walla woppaani, sabu goppuɗo ɓiɗɗo maayaani, maayi ko mo woppaani ɓiɗɗo. Baaba wi nde min naatata galleeji ɗi, o namndi min ko so mbiɗa anndi ɗo galle, so mbiɗa anndi ɗo galle sabunde woni. Mbimo min nganndumi sabunde ko woppireede, lootireede, kono wonaa jogaade galle. Kummba wi o namndi ma ko galle ñeeñɓe o jippoyo toon. Nden baaba o jofni fille mum eno waddi e Samba Surga. Kummba felliti hottude mo, o waɗana mo neldal, o ƴeewa so tawi on mandiima neldal ngal, so on mandiima lahal yihri mbeɗu mum. Ni woni Kummba hirsi njowdi makko, omo nelda Samba. O sakki gorooji ɗiɗi, raneere e woɗeere, o fawi heen fantoore. O fawi heen kettel ina sinnondiri e raɗo. O itti kadi kettel gonngel ina sinnondiri e hoore ƴiyal, o fawi heen. O fawi heen giyal murtoohi, o fawi heen ruuɓu nder nagge. O totti feppi makko rondi, nawi galle ñeeño to Samba jippi to. Nden ñeeño mawɗo o yi ngal ɗo neldal kawningal, kaawis nanngi mo. O wi, "Ko woni ko fulɓe mbaawi ko boni? Neɗɗo e nelda pasu mum o kurjuru. Min de mi naji e neldal fulɓe." Ndehe ko ñeeño duktoto e nder suudu mum ko fof, Samba ina heɗi ko haalata ko fof. O ummi, o tawoyi ñeeño nder suudu ndu. O wi, "An kam, holko mbaddata ga e neldalam ngal?" Ko ɗum tigi woni neldal moƴƴal. O firtani ñeeño o ko neldal ngal firti. Ñeeño o ɓeydi e najje. Nden yehi haa jammaagu ngu jenngi, jewni, yimɓe njebbilini ɗoyli. Heddi ngaari surga ina anga e wuro, ina ɗukki gootal e dammuɗi galleeji. Yama won gonɗo nder ko jenngi fof ɓe njiida. Nden koyɗe peddi, Samba moytani galle Kumba en, omo yooɓi neldal addanano. O fecciri hakkunde jofaano nayi, o ɓenni, o sori e les mucceteeki, o ari haa e damar galle ɗo, ɗo faano ɗo. Dawaaɗi ɗi puɗɗi ŋuurde, eɗi njiɗi wofde mo. O weddi ɓoosaaru ndu e hettere tew, ina sinnondiri e raɗo, ina sinnondiri e hoore ƴiyal. Ndu hippiɗaa e ndu ŋola, o taaɓi, o naati nder galle. O ari hay hakkunde galle he, o dari, o ndaari bannge ñaamo o. O wi woroore raneere nde joofi ko nduɗo suudu, woni suudu neene makko. O ndaari bannge nano o, o wi ko ndu suudu woroore woɗeere nde joofoto, ko ndun woni suudu baam makko. O ndaari yeeso makko, o yi ko wayno deenorol ni. O rewi heen, o tawi ko pantoowi ki naahi e suudu he. O tawi toon Kumba, ɓe mbaali yewtude haa gertooɗe njoggi. Ɓe kaaldi ko ɓe kaaldanno fof haa ɓe kawri e ƴamal. Samba yalti, o wari galle njaatigi makko. Weeti subaka, o yeeyni omo ƴama, o haalda haa o hawra. Kono Kumba ina waɗi sarɗi e dow dewgal mum he. Sarɗi o ko ɓursirde neene mum ina heli ñoɗɗo nde fof ɓe kumdane. Samba jaɓi, wi yo nde adda ñootande. Hayre ɓursirde adda, yimɓe wuro fof ndenti ngam yeɓde no hayre ɓursirde ñootirte. Hayre ɓursirde fawa e junngo Samba. O wi yo addane tawre nebam. Ɓe ngaddi, o totti nde suka debbo, o wi heño harlanam nde ɗo tawre ɓorallaaji, hami ñoota hayre nde ko yaawi. Heño harlu ko yaawi. Kumba dejji haa ɓooyi, wi mi waawa harlude tawre nebam. Samba wi sa harli ɗum tan, mi ñootande jooni jooni. Nden o fooli suka debbo o dewgal huma. Ɓe ndambi haa ɓe ndambiti, Samba wi omo yaha wuro mumen ngam addoyde gayi. O dawi, o faati wuro maɓɓe. Omo yaka haw hawri e safalɓe ɗiɗo, boɗeejo e ɓaleejo, ɓe njiɗi tajja mo. O anndi ɓe njiɗi ko warde mo. O wi ɓe, "Min mi alaa hay huunde, ngummiimi ko e dambordu. Njaafoɗee kam tan. So on njehii, mi tinndina on ɗo njippotoɗon, sabu joom suudam nani toon. Ko mbiimi yo ɓe mbaɗan on fof, ɓe njaɓat. Te galle o woni koye naatirde wuro he." Safalɓe njaɓi feere Samba. O wi ɓe, "So on njehii, mbiɗa jogii debbam ene wiyee Kumba Maandiiɗo. Mbiyon mo mbiɗa neldi toon jowɗi ɗiɗi, ndaneeri e ɓaleeri. So on njettiima tawde ndaneeri ndi ko kawori, yo ɓe kirsu ndi ñaamon, ɓe kuma ɓaleeri ndi hami ara." Safalɓe njawti, Samba yawti. Nden safalɓe njehi haa njetti, ɓe kaali finde Samba yooɓni ɓe nde, tan bammum Kumba o laawi. Omo duka. "Ƴeew tan kaangaɗo mon o fuɗɗiima kadi bonnude indam. Omo yaha omo nela hoɓɓe feewde gallam, wonde so ngari yo mi waran ɗumen jowɗi. Wonde o woppi ɗo, omo alaa hay paɗe." Kumba faami ko nelal ngal maandi. O wi, "Baaba, wonaa ɗum nelal ngal faandiri. Nelal ngal maandi ko ɓe ko taƴooɓe, ko wiinooɓe ina mbara mo. O fuunti ɓe haa o daɗi. Jowdi ndaneeri ndi o wi yo ware ndi ko caɓaato boɗeejo. Ɓaleeri ndi o wi yo hume haa o ara ndi woni caɓaato ɓaleejo. Hono hojom, caɓaato boɗeejo nannga hirsa. Ɓaleejo nannga huma ina golline haa Samba arti." Jooni ɓe nganndi lahal yihi mbeɗu mum hakkunde Samba e Kumba. Ko ɗo ngol ɗo daarol haaɗi. Wonno ngol ɗo daarol ko mawɗo men Yero Dooro Diallo. Tarananno ɗum ko musidɗo men Hamidou Ndiaye. Noon Allah jaaraama, on jaaraama.